bandiraɓe fulɓe to mbawɗon wonde kala e nder fande mi salmi noon haalte mondo ko mino Abbas Malal Abbas Dia e Ndendory TV e wondude ballal Ibrahima Kane kattanti liñol gorko mo Agname yoro yaade. Min garti kadi yewtide mon bandiraɓe, amin mbiya on jarama to mbaɗon wonde kala e nder fande he. Min keeɓi mana nele moɗon tigui tigui, min mbayrama yeede e net, kono noon ene sellanode wonano koye golle. Ibrahima Kane kattanti liñol gorko mo Agname yoro yaade o wi on bandiraɓe fulɓe omo salmini on, omo yettono, omo jarno on kala to mbawɗon wonde kala ko neldunɗon mo, messuji moɗon o heeɓi, lettre uji moɗon o heeɓi, o wi faami tigui sunare makko woni sunare leñol ngol. Ɗum noon on jarama bandiraɓe. Hande paɗen ko Mali, sen kaali Mali noon daw ko haani, saabu kalten ko pulaako. Nomin keewi wiide ni pullo ko pullo tan, pullo Mali, pullo Belgique, pullo Zaire e pullo mana ganduɗa hoore maɗa gonɗo ha Amérique, par sababu ɓen toon pulaare spikkinen ko fulɓe, yakare poin komen ko fulɓe, eko way noon eko way noon. Bandiraɓe, min jiɗi ko fulɓe ɓe fo gona fulɓe. Ɗum noon paɗen hande ko Macina kaaleten ko pulaako. Hande mana ganduɗa hoore maɗa jiɗɗen haalde ko ngo oɗo biɗe ko ɓeeɗo wiiteɓe les dynastie de Diallo, ɓe laamimi fodde wonde duuɓi 1400. Kalten ɗo ko guittuɗen ɗum koye windande e deftere oɗo biyeteɗo Maurice Delafosse. Maurice Delafosse ko tubak boɗeje coy, janoɗo mana gandanɗa hoore maɗa toon ene yaadi e ɓeɗo yanoɓe ne kalfo e Afrique, wonno mana pinal mabɓe e peeje mabɓe ko yettade half Afrique. Ɓe binda tarikaji meɗen ko moƴƴi hen ko fo, ɓe kutoro ko boni hen ko fo, ɓe beddo kono noon ɓe joomi ɓe meeɗa sikkude Afrique, ene waɗe décolonisé. Ɗum tagi ko ɓuuri hewde e nder binɗade mabɓe, hay sinno wol ko laaɓani hen ene heewi ko laaɓi hen. Bandiraɓe, ɗum noon ene cuptoto ko laaɓi ko, kaalen ɗum, mbaɗen ɗum, ɗum foti waɗire ni kutorɗen ɗum ko laaɓani ko. Mbiyen ɓe wona noon, saabu hande en dañi mana ganduɗa hoore maɗa doole e sembe e yettudeɓe, mbiyen ɓe wona noon. Ɗum noon bandiraɓe, ko kalami ɗo ko so jii hen mana perguit paamon alay saabu perguit gon hen, so jii hen mana pourguit mi furgat saabu gonmi koye remde. Won ñaago on yaafuya bandiraɓe, min mbimi ami ñaagui ballal. So jii eko waɗete ko fewani, nodde min, kalne min, yimɓe ƴeewa mana ganduɗa hoore maɗa fewnide, saabu enen foof saabu ngo ko yo few wona woto few. Ɓeɗo ɓe kalami ɓe hono mana ko mamaɓe sosno guɗon laamu mamaɓe wiyeteno ko Makan Petrou Salik. Ɗum ɗon wanno koye nder kitale 1400. Oɗon mana gandanɗa hoore maɗa lefol mabɓe wiyeteno ko arɗo, laamu mabɓe wiyeteno tan ko pulaagu. Ɓe joguino ko nayyi e bi e baali, kala mo wona pullo nanta pular, halta pular, jiiɗa e pulaagu wawonde mabɓe. Ɗum tagui leƴƴi kewɗi ɗi jiiɗi mana natde mabɓe, ko tubakoɓe ɓe mbiyata hande intégration kam, jaab jooɗi natti e nder mabɓe, gonti mana fulɓe. Ɗum woni hande mana affaire o ɓe yiɗi yaaji, ni woni laamu mabɓe yaaji. Laamu mabɓe tuggui koye Mali, ɓe jeehi ha Niger, ɓe jeehi ha Nigeria, haɓe jewti ɗon ɓe laamim, ni woni itti ɗon laamu mabɓe kadi, laamu mabɓe kadi fulɓe. Ɓen kadi laamima duuɓi, saabu itti laamu mabɓe ko oɗo biyeteɗo Cheikh Amadou. Sen kaali Cheikh Amadou noon, ma haqqillaji nogue Amadou, Amadou mo Cheikh Oumar Al Fouti mana gandanɗa hoore maɗa hamno to e nder kitale 1862. Bandira ɓaari wona kon paɗen duttuɗen caggal. Kanko Makan Petrou Salik o laami mana gandanɗa hoore maɗa, o wirni koye nder kitale 1000 mana gandanɗa hoore maɗa 1404 nde o wirni. Ni woni ko ɓe yi ko lomti eno mbirumi ni, ɓe mbaɗi lefol e lefol ha laamu mabɓe boni. Kono hay goto mana gandanɗa hoore maɗa windani e tarikaji, ɓe mbardiri walla ɓe mbaddidani. Ɗum ɗon foof ko wiide tan mana ganduɗa hoore maɗa fulɓe ene mbawi tigui masala ha. Nde o wirni kanko lomtimo ko ɓe yi kono wiye Bouhima Makan. Bouhima laami koye nder kitale 1400 e ha 1424. Nde on wirni laami ɗum hono Aliou ɓi mana ganduɗa hoore maɗa ɓe yi ko kadi on laamim e nder kitale 1424 ha 1414. Nde on wirni laami hono mana ganduɗa hoore maɗa ko ɓi Bouhima, ene wiye Kanta Bouhima. Kanta Bouhima laami koye nder kitale 1433 ha 1466. Oɗon noon maayi koye nder wolde nde ganduɗa ɓe kaɓi koye ɓeɗo wiyeteɓe zagranaɓe, walla ɓe leñol biyetegol zagran, walla sonikoɓe. Saabu ko Sadi binduɗo tarik e Soudan, ko kañum wi mana ganduɗa hoore maɗa ni. Nde o wi ni nde noon kanko o wi o ronki andude ngol ɗon leñol holko ngoni, kono eɗen ne witto mbasata jiiren holko ngol ɗon leñol woni. Bandiraɓe, nde oɗon wirni lomti ɗum ko oɗo biyeteɗo Aliou Ndiɗabo ko ɓi Bouhima. On laami koye nder 1466 ha 1480. Koye laamu makko oɗo biyeteɗo Sony Alibert le Grand. Sony Alibert hay mo yani mbarodi nani dille muɗum, ɓeɗon mbiyete empire de Songaye, ko yimɓeɓe ganduɗa tigui laaminoma kañumen tigui pi petit. Surtout noon ha oɗo biyeteɗo Sony Alibert, koye laamu makko mana ganduɗa hoore maɗa empire de Songaye dañi dole huuɓi. Ni woni ha Askia Mouhamed Touré ari yiɓi ɓe heeɓi laamu mabɓe. Ɗum noon kadi ko yewtere wonde ma en garoy hen, en mbaɗi hen windan. Ni woni ɓe nokki mana ganduɗa hoore maɗa kanko Sony Alibert o ronki yo folɓe o woppi. Ni woni e nder mana ganduɗa hoore maɗa nde ɗum ɓenni, hono oɗo biyeteɗo Andiya ko ɓi Kanta. No mbirumi ni lomti oɗon koye nder kitale 1480 ha 1410. Koye laamu makko kadi mana ganduɗa hoore maɗa ɓe kaɓi e oɗo Askia Mouhamed Touré. Ni woni
askiya Mohamed Touré habe mabbe oron askiya woni mo kalen jodum sen kali haala mudum ni woni kalen empire de songay kanko askiya Mohamed Touré ardini minni ko enwi Oumar Kama Djoka Kama Diago Oumar Kama Diago sen kali haala mudum kadi ma en tifto do ene hono tengel la wala mbien bam koli tengel sabu ko odon woni sababu ba maygol koli tengel la to nokko bi hedo jaara hedde mana ngana hore ma de nyoro koli feri fay fuuta dargi haandi yimbe ne kal haala koli tengel ni woni kambe fulbe be gardogol odo biite demba dondi be njanto ndiri e odo lamdo bawran ko biite Ousmane Bodiane dum don mana ngana nda hore ma de ko en jer kitali 1498 wala mbien 1499 ni woni demba dondi kanyum ko e deedon wolde heddi mana ngana hore ma de Macina nanga watta e der kalifani askiya ni woni hakkadi ni kala lamu won e der mali wala e der Macina ko askiya Mohamed Touré fawen juudi mum e der kitali 1500 anni itti lamu ngu paske lamor ko mabbe no ko keki be ngeggi don be parti do biide gimbala ko diwan e mana isara wendu wotur wendu biite ko lad debbo wala ben wendu debbo be kotti don heddi abi tiade do e be ndumo don fulbe badarni de dum don benni mana ngandanda hor mar oro biide do saudi jaji tumani buhima odon lomti ko e der kitali 1510 ha 1539 de on wirni ni woni ilo e Hammadou Siré podondiri lamu donki yo pamdiri mon fo wi kanyum lamoro be podondiri ilo wan non ko kanyum buri yideede be do sangaranaabe kanyum ko yimbe tiddo jom dole en gonno e di don lamuuji ketti bangi ilo ilo hebi lamu de ilo hebi lamu Hammadou Siré feri fay gawo yehi namdo yi askiya yo wal on sa taw askiya Mohamed Touré benni lomti don ko bim en wi askiya Isaac premier on lami ko der kitali 1539 ha 1500 mananga de hore made 49 ni wono namdimo on wi yo muñu nelana wada nelado e ilo ilo nelana yo ar de ilo ar de jamfa joli be nangi ilo e lawol be mettudum be nangi ilo be mbardum Hammadou Siré lomtina lamu e der kitali 1539 ha 1543 sen kali hala askiya non minu birum ni men badi hen bindande ma en garo hen e der mana ngandanda hore made odon saha Hammadou Siré lami de Hammadou Siré lami ha wadi saha goto askiya ittimo lomtimo odo birde Hammadou Pullo ko neddo musdo lamu e der lamuji mana ngandanda hore made arde sabu o fi ande mako hawo fi bandi ko en ni woni kambe jallo be pelli ferde sa fo yi yimbe ndoni baksuji an jalta Macina en ndog wiyama lamdo o bondo kanko askiya o tini dum on elani Hammadou Pullo o wi yoara on ari o wi besdir mami lamu kada rendina yimbe ara wo dum en jodo wana ara nanga yimbe ara jibo dum en ara war dum en ni woni be ndoni famdir o hefti lamu o resdi dum hono mana ganda hormat odo biden bubu ilo resnda lamu ko en der kitali 1544 ha 1551 ko e lamu mako e hitande mana ganda hormade 1550 fulbe wonnobe to en nokku biide Napala e gardogol jaaje tumani mana ganda hormade ngimmi habde e askiya daoud taw mana ganda hormade kanyum jogino lamu e kabi haare de wuli askiya daoud mana ganda hormade foli min non pewni de on wirni Ibrahima Boye odon lomti ko der kitali 1550 ha 1559 lomtimo ko odo biite do Bubu Mariam ne ko neddo mo jabani yaware sabu kanko ne o habama tig beedo dido be kalden be do sakket be fo ko bibbe Bubu ilo donc kambe no be ngarti ko bama be jabani yaware kanko odo Bubu Mariam o yani elana odo biite do mabbi askiya daoud odo be El Hadji Mohamed Daoud taw en immino gawo en fay jenn ko tajilana mum ko wonna elana ko fu o hefti ni woni askiya daoud dum mosi dum neli odo manango taw won biite do Mohamed Bengan yo ya janen ko be ngari Macina be bibbe petti kanko Bubu Mariam o dogi o yew molu hin nokko goto biite do fa wala biite do fi o wi ko hon nokko woni ko hakkunde ko bi kore e kokori o yew molu yi hon ha wolde de manango nanda hore ma usti o arti kanko Mohamed Bengan nde o yarnde o lomtini don mana ngananda hore maado goddo ni woni kanko yewo molu yidon nde wi o molu yidon awo nani harinde mana ngananda mana ulti yimbe dokti o dogi o arti o hebti lamo o hebti don juudi mana ngananda hore maado nde o benni lomtimo ko odo biiter Bubu Aissata walla mbiyen odon biiter Bubu Aissata walla Nima on ko bi Hammadou Amina on lami ko e der kitali 1603 ha 1613 de on benni Ibrahima Boye
manan ngana hormade ko minni ko lomti on ko e kitali 1613 ha 1625 lomti mo odo biitedo silama laami ko e kitali 1625 ha 1627 odon ko lamdo tigiti do lamdo ciusto te ko lamdo jomjam sabu ko saadi seti dum o wi laamu makko laamu ganduda yimbe fof ene belti te ko laamu hewu nem dum don bandira de odon manan ngana hormade silama benni lomti ko hamadun amin hamadu